Golle limanɗo jam moƴƴo
ko ɗum woni musidɗa ñama kala e ñaagoto jayi aduna ko jiiɗa ko e tati a hulama a yettama a hettama a yettama a yetti Allah yettama a hulama e tan hollamen wano hanki nangaɓe piya nangaɓe kaba nangaɓe dokka e miɗama e kire on tan a hettama a yettama ɗiminano ɓe rewɓe yoɓe waɓe no billal birama jiguira ɓe wattaka ngaari jimmere juɗum fooli makaba jontaɗo joom saha kala sire gonɗiɗi baɗata moussa no bittiyano walla wano baadi jeyɗi walaɗo gaɓona jewni jota toujours eɗen jokki yettinde gay kalifa ma jaaɓe wejitane jonde joɗade bari ali boofil kaw makko seyid makko bari hammadi samba dañi e bari moussa samba juga ñaami kajol de sa uɗi e temedde ɗum ɗuɓa e weltare manna bandiraɓe boofil so kaɓata e kalifa ma jaaɓe ɓurol ko jiiɗa ko en ɗum barke muynen tan ñalande soode a watani ñalande jaaye hande somin joɗima ɗo miɗen kocci golle amin ɗi miɗen jewtuma wiyetake ndaw ko hawni sabu ɗum ɗo koko woti wadde ko nder galle he sa fonni ko foti eko fotani noon wallahi ko ɓuuri ko woti kaɓɓi ɗon adama en so wayno no gawɗum so tappama hen nan ko iri yadane ñaade jaayi namɗo jaayi kalifa ma jaaɓe fo sikka ko neejo ala so barke faɗi juɓe danan ndeeli jukay malagel wiite ko moftu kake ma kono sa wuuri a dañat jaadi fottanade toujours eɗen kalda e jayero ma jaaɓe wuyi ko ardi fof bari aali goofi papaade timinangalaje fa suudu tinne wattaje tete gurgaji no bawɗo jinno papaade bunaw elitani e tamamandi magu tekkaki ono foti heɗiɗo heƴƴinde muɗum emo heɗaki heƴƴinde muɗum bayro ɓuuri weylitani e ba idrissa bolin e bari amadou samba juɓe o waɗi en kaytol de sa o wiyetemi ko ɗo kanko jayero ma jaaɓe jayi ali barkade ɓadi ko noko heɓotako e mere mere so ɗimi waɗami ɗum nan yo so wiyama fof foti a jaɓi tan a loraki hen ɓurdi ko dimago wallahi ko dimago ɓurdi ko ko mbiɗen ñama kalaji e ñagotoɓe sabi ɗo woni hunde woodi hunde wawi few hunde wona e hunde wawa e hunde ay so waɗama nde wona tan fonda min kewani ñebbe wallahi sa fonni ko foti eko fota ɓuri ko heddi toujours eɗen kalda e jaay fate ma jaaɓe jaay fate mo adi ɓe ɓuurani sacrifice ɓe ñiɗɗi keɓani wima bisimilla maɗa e nder galle he o wi jonde joɗal nde wallahi o welti hen no fewi e dow inde jaay kalifa ma jaaɓe jewteteɗo jaay demma ma jaaɓe jayero ma jaaɓe jaay jobbo ma jaaɓe ko tinni koko sehil makko ko heewi ina jiiɗa taw yiɗidirani ko heewi kadi ina jiɗa taw yiɗidirani alhamdulillahi rabbil alamina allah ɓe jiiɗi ɓe e dow inde jallo adama ñaaw o waɗi hedde sa uɗi a temedde ɗum huuɗi ko belti
temedde joyi ɓurɗe e weltare manna bandiraɓe ko jayi mi woni ɓural ƴeew so neɗɗo wuura aduna wallahi yo wurde bandumen a hecca kanji a dala kande a hecca kanji a ɓuura kata a dala kande ko ƴeeɗi ɓuurani haji fof o kolloɗaɗa gayni tawa wallani gonne jayi usureden kalda e bari haali bofel wi badene dangaɗo salminima ɓiɗɗira jonde joɗande jayero ma jaabe bafade cinoji kaldu bari hammadi sama dañi ba abdoullahi samba noddirteɗo camnoto bari amadou samba jula ko waɗi kajol de sa ugiya temedɗi ɗum e weltare ɓanna bandiraɓe weltiɗo bari hande sen joɗima ɗo e nokku meɗen mbiyeteɗo tektake ɗen jewta jaayi kalifa ma jaabe ina jogui ko kalɗen e katere tawa timmata e katere 60 sabu hande giteɗe jawodirani ɗe ana kuɗɗodirɗo beele hende karɗe wate ñaade ñaade bonnaji kinema kalaje e ñagoto bafade tiɗo arduɗi arnaji ko ɗonno ma sele sare kaynama albadara bani bille kono jaɓa ɗuɗe pijiɗuɗo kini kecciɗi galaji joɗi bendi kosan mettuɗi kayna kadi mbiyetenayi ɗo jage holla ɓiɗo pilleri o ɗuɗi jamɗe taƴori jamɗe jam ñalla wala bonnaji jen ko bonnaji oro bonnaji ɗen ɗo suuɗaji ɗo so albarka ɗiɗi kawraɗi ma e baba albarka kaali saji mbiya sobi alay sa eɗen kalda e jaye demba ma jaabe o wi badene dangaru salminima ɗo jewta jaye kalifa ma jaabe ɗo o wi ɗeɗo jonde ko jonde ñagonoɗe jomiraɗo subhanahu wa taala o fiɗa hanki tawa hande arani kadi wallahi o wiya hakkude meɗen ɗo wona hakkude bambago tan e dimago ala ina kadi wonde hande tawa wallahi ko jiiɗiɗal woni o wi saabu soɓe jii en wallahi ɓe mbawa haalde weltare nde ɗo tolne mabɓe sabu heƴata e duno jayi kadi ko ma jaabe yewteɗo wallahi ko belɗum ɗumen ɗo weltinira kadi jayero ma jaabe e diallo adama ñaaw weɗitani diallo gaako jaw abdallahi e wondude jaw abdallahi e bari hammadi samba dañ e bari ali bofel o wi kala ko neɗɗo dañi e aduna ina hani yettude jomiraɗo subhanahu wa taala o yetta jinnaɓe muɗum o wima 300 ujiya temedde tati ɓurɗo e weltare jayi ɗum woni ardi bonnaji tawa nafa tawe nafa woddi o salaji soyiro ciiɗo tuyureɗen kalda e soyiro ciiɗo e dow inde so aali abi e so lelɗo aali e so idi aali e so ismaila ciiɗo bajo bondiɓe woyɗitaji e so umar ciiɗeɓe o waɗi hen kajol 500 ugiya temedde joyi ko e weltare manna bandiraɓe ko belteɗi albarka wallahi en ɓoyi joɗotade e ndimago kono hande jamma jaati en jiɗi e ndimago ujureɗen kalda e soyiro ciiɗo e dow inde sowaji ciiɗo e so umar kulle ko heƴitani so ittiaji e bayro boliɗo jaye batema jaabe o waɗi kaytot 500 ujiya koye weltare manna bandiraɓe ko beltiɗo
Thank you.